wonde fayida en jokkat golle tan ƴeewen so tawi eɗen keɓa Alhaji Demba Sow Belgique Jamil mataw Demba Sow heɗaki en Abou Sow Jamil Abou Sow heɗaki en mawɗo Yero Sall Jamil Jamire mon Cernamadou calminima min juurima mi salmitima juuriminaji mo duwaw yo Allah waddan en anani toɓɓere meɗen hannde nde dey elle somi juma e lebɗi sikki kamɓe nde tigi en calmini dendagal yettiyankoɓe radio Kokkodi ko radio fulɓe e dendagal yettiyankoɓe radio Fuɗɗo yarka hartallo ko weltana ɗon tan no feewi kadi hannde on gaddi ɗo toɓɓere wonde fayida e kadi hammelli kam yimino gendiyanke ɓurumpi noon yiide gendiyanke gendiyangal kam weeɓani e min kam ni mi yaadani yimɓe oɗo saaha kam liggoto banggue ɓiɗe nde kaari gendiyanke no mbaɗa ɗum koyno ziyara walla mbaɗa ɗum ñalawma e paate bonne hen tawa kadi ala fof ko daña hen haydara e min kam woni maaro mawnide gendiyanke walla kam neɗɗo mo ganduɗa kam daraniɗo leñol walla kam jiyaɗo kam walla kam yimɓe ɗamini kam darnima leñol kam e tawde jomum ene windi defte kam fonno ko yimɓeɓe so tawi jiiɗi mawnide jomum kam wuura defte mum kam on saaha jomum majjata mayata e kadi hay so tawi kadi yeeyawa kadi mawa kadi dañɓe hen kadi kutoro guura kañumen ne guura e jomum kono so wonti tan ko ɓe ummore ko tan gara tan ñalla e galle ha hiira walla wuuro waɗa bobbayi tan pour haydara min kam ɗum mi famani ɗum ene kadi gendiyankagal weeɓani en jii kala beɗe hannde gendiyanke walla kam tuumaji ɗum ewa so tawi a ƴeewi ɗum tan gonga wona gendiyanke tan gendiyankagal weeɓani neɗɗo watta ko ɗum gendiyanke kadi mbawa ɗum gendiyanke ko Allah waɗa ɗum gendiyanke on saaha noon so tawi woni gendiyanke on saaha no ina yo ina memo kono kam min kam no oɗo saaha kam no jiiram yimɓe ni e yiide hannde gendiyanke kam weeɓani e alay saago noon jomumen kadi tinno mbatta qillaji e so tawi neɗɗo kadi woni gandu walla wiyama gendiyanke enen fof en ɓamti ko en goni ko gendiyanke ya taw ina ittana kadi leñol gol gueɗam taw wonko liggi en gandi gendiyanke men yaaɓe ɓe eɓe guuri ha ma haydara mbaɗani e wasde wadde noon bisi kadi wadde caɗele e nder mabɓe kamɓe koye mabɓe tawi jomum wonko wanno tan e ma wood ko woppiri yimɓe ɓe tawa kadi ko wuure nde yejjitaki kono mayat tan tawa hay galle muɗum ene yurmini haydara a yiya tawata ɗon e yurmini no fewi ɓe kadi wonɓe caggal ɓe ala ko mbaɗata ɗum haydara ɗum mi ɓurɗon famde gurdam men enen fulɓe on ɗon banggue e Allah jarama men dalte ɗum faami toɓɓe nde Seydi Dia tigi rigi a faami tigi rigi ni kayno wona seeɗa Galo Demba Sow Jamhir Galo Demba mataw Galo Demba Sow heɗaki en Abou Sow so tawi hiiɗi en Ceerno Ibrahima Kane mataw Ceerno Ibrahima Kane kañumne heɗaki en ayi ndaw ko gonɗi ko miñiraɗo meɗen gañaɗo Sow e mawni men eɗen jakori hono Souleymane Anne koɓe kaali ɗo ko eɗen poti wattude hen haqqille no feewi waɗi ɗum ko en jeeni ɗum yeru laaɓtuɗo te hay gooto majjani on ɗon darnde muɗum e leñol ngol ɗo tolni hono musidɗo meɗen Mamadou Samba Diop hay gooto yeddata wonde darnde makko ndew rokkuno hoore makko leñol ngol e ngan saaga kanko hoore makko mo wiya ko leñol ngol ɓuranimo ɓiyi ko mo jibini
ɓurenimo joom suudu makko ɓurenimo kono waɗi saha o woyi bojji cattuɗi gila omo wuuri nde woyiɗi nde ko sanga nde o faaɗi nde o ronki e leñol ngol tan ko yo sodanmo nanirde o woyi ɗum kadi bojji kiɗɗi sibi wonɗo vidéo ji muɗum woni omo haamto ɗum oyi ko haɗi hoore makko ko no wayi hewde ni leñol ful ronki sodandemo nanirde oyi ɗum ne muusi mo kadi ene foti muusdemo kadi ko ɗum gongal laabtuɗo ɗacceede mo noon hankadi haa o rutto e ñalawma jagge walla ñalawmaaji jagge camɗe wonde a faamide omo foti mawninede banndiraaɓe sehilaaɓe ina luutodiri e ko leñol ngol fonno wadde ko gila en gañaani kadi en mbiyaani kadi en keɓoraani wiide neɗɗo holto mawnini nde wuuri kadi holto mawnini nde o rutti so tawi kanji ɗiɗi fof ɗi jaadi ina yooɗi kadi ko ɗum ɓuri yodde gila e ngurdam makko eɗen nganndi ko golliiɗo ko gollaniiɗo lañol mawninen mo so ruttimana kayne jokkene e mawnindemo sabi ko gollunooɗo gila omo wuuri ndeki ko golluno omo wuuri ko maayidemo nde ɗum taƴondirta ko ni foti waade ko ni poɗɗen gollorade ko wona ɗum ko kala ko waɗa ko wona ɗum ko bandiraɓe sehilaaɓe jiɗɗo jaɓa jiɗɗo salon ko yeengo ene heen yeengo noon ala fof ɗo moƴƴi ala fof ɗo yeengo moƴƴi jiɗɗo askirinaade hoore muɗum e ngendi mum daw gonga tawde ko leydi ma aɗa yiɗi askirinaade heen kono gollu men yiya gollu meme gollu yiye kono wona fottude hoore muɗum tan e ngendi taw no mbiruɗen naane ni ko an hettani hoore ma on ɗon wutti tan ɓornuɗa ɗum hoore ma ɓornoɗa paɗe ma kala ɗo jettiɗa aɗa farnoro ngendi ko ɗum woni ko hammeli wi ina namdi hol gomɓe ngendi bindowo jimol o haali ɗum baɗowo tarih o yongo dottowo tan fonda baɗowo janisaji o wi on kay ko jewtowo tan ko goto hen fof o rokki ɗum inde mum kono koto caggal jimol to ngol waɗi fayida sabu o siftini en ko ɓen darinoɓe cali wonɓen ɗon gueɗe haa ɓen ɗon gueɗe jarane ɗumen gueɗe haa gueɗe kepti ɗumen hen tafsiru jiggu mo haali o ko hen jeeya Yaradoro Diallo ko hen jeeya so tawi o siftini en baydi kacce pam eɗen poti wattude haqqillaji meɗen no feewi ko holko baydi kacce pam salino o wi ko toroɗo yiɗa gacci kono pullo hoydataki o mumti ko ƴettore kono nden ɗon ƴettore nde mumti fittandu makko hetti hen on ne jari wiide ko gendiyanke sabu hen fittandu mo hetti Thomas Sankara wona pullo kono ko gendiyan kaagal muɗum jeyi sababu fittandu muɗum heddi o Gamal Abdel Nasser mo limtiɗo en ngol ɗon calngol gullere nongol kitale e duuɓe o heɓtiri ɗum a faamide fayida makko on ne jari Lumumba ene jari wiide ko gendiyanke
kono yo o wattondiri ko Souleymane Baal ndaw gonga mo fittano muɗum heddori sababude ittude maccugago e daade fulɓe e ɓe so mbiyama ko gendiyankoɓe ene nanni sabi wonkoɓe golli kono ƴewɗum jallori fof ko ɓeeɗo yende fof ala hen carɗoraɗo ñalngu mbaydi kacci paam ala ñalngu Souleymane Baal ala ñalngu ala fof dokkaɗo ñalngu wonde a faami ni ene mawninire sababu ko bollino ko hunde jalnide no feewi eɗen poti wattude haqqillaji meɗen e ko mbatten ko eɗen poti yurnirade ko mbatten ko dañi biiɗo ɗo nane ko gollete e ɗiɗo géruji a faamide wonande wonɓen sinno tawino ko rennamno ko koɓe ndendinta ko waɗe gayi waɗe baali waɗe fofof nawe hirse arnoɓe ɓe ñamta ɗum kadi koora sinno tawino ɗum ɗo fof rendinta ɗum ɓesngu ngu joomum ɗalingu ɗeɗo kopporeje ndena jangde sukaɓe ɓe mbele ko Allah hanno baabiraɗo o ko ina rokka ɗum sukaɓe ɓe mbasa mawnude janggo mawna e ko yimɓe garata ene nooto wiyede a faamide ɗum ɗo henne addi ɗum ko kaari en ɗum ɗo addi ɗum ko kaari en taw ɓe mawnike e on ɗon fannu bandiraɓe sehilaɓe ne poti ƴewta ɗum no feewi ɓuranno yodde ko so ɗum rendi daña neɗɗo goto totta ɗum walla neɗɗo goto kalfinaɗo walla yimɓe halfinaɓe ndena galle o ndenira ɗum ko daña hen ko fof suurde ɓesgu makko ngu o woppi caggal makko ngu wasa lorlude caggal makko wasa hattade mo caggal makko renira ɗum sukaɓe makko ɓe beele enen jogo needi moƴƴiri daña jangde moƴƴere ko ene addana ɗumen hoybude e siftorde wonɓen ɗon gueɗe ɗe bamumen ɗaccuno ɗum ɗo de ɓurno hande so tawi dañama ɗum noon ko ɗum tan joguiɗen enen keɗen ɓeyde hen en duttoroɗo to mawɗo meɗen ceerno Yaya o ƴeewa ko haala ko fof holno tonguirta ɗum sabi yawtere meɗen koko gasi haalaɓe caggal ɗum jehen to Adama Boubacar so tawi won gonɗo toon basi ala so tawi ala gonɗo toon o wayno on toon banggue caggal ɗum waynodiren dokkodiren kadi aadi goɗɗo kono yewtere nde ko welde yewtude sinno ko sago meɗen en ƴettar talata garowo jokkende hay sinno ko seeɗa sabi won loowe ngoni e majji en dañani yettade taw eɗen jetto ɗum so tawi ceerno Yaya yamiri ɗum noon ceerno Yaya konngol yeeso ma ceerno Amadou Boukary Dia e dendagal bandiraɓe haalɓe ɗo on beltanama no feewi no mbiruɗa ni kadi toɓɓere nde ñalawma goto e waktuel gotel yonata kono haadi addigol miijo koko wonno ga kadi nder sok ndam he mbaɗa andi ɗum ɗo wonɓe tawtoraka hannde hawnaka so tawtorama janggo kadi won tawa garawo so Allah haaji ɓeydana en hen kadi enen kadi gadden henen ko heddi ko diɗɗen ko saabu e nde ɗo yewtere wani ni gotan wawa gayndene ɗiɗo mbawa gayndene so tawi a weeɗa haala ƴewata ko waktu mo joguiɗa o hoto ɓurtude woɗo jiɗɗuɗa kono noon ko no mbiruɗa ni so tawi ɗum artanama woni moƴƴi ene waɗi fayida heddi noon ceerno Amadou Boukary no mbiruɗen ni gendiyankagal hannde kono mbiruɗen ni tan ko yiyam nan indam yi cooloji takkiɗimi jimɗam nani dangajam nani tengaɗam nani paɗam mo ñootade nani mi ñalla ɗo mi hiira ɗo mi waɗa ga batu mi waɗa ga jimel mi daro to henno ko haala fof mi werlo hen ɗemgalam mi yenna ɓe mi yetta ɓe hankkadi ko ɗum ɗon woni hannde gendiyankagal ganduɗo kono hay goto e ɓeɗon hannde wiɓe gendiyankoɓe hay so nawtirɗan koye gendiyankagal haalpularagal e banggue bindol he a yiyata joomen hannde en darini binda a hani mbawi wadde jimɗi mumen de kono ala fof ɗum jooɗi ene mbiya mbaɗen séminaire ballen ɓeɗo wawɓe walla ɓe mbawa mbaɗen taabal eywa ngalɗo taabal yimɓe fof gara jooɗo ɗon ƴeewa ɓi kaari o walla kaari on ɓiɓe mum guurdi kaari de ne joguino ɓinguel
kaari ndi hannde diw